mallum en andinoɓe ɓikkoy jangugo qur'anu ɓe jangata tafsiru be fulfulde bo ɓe ɗo andi jangugo français ma bo english. On ɗo andinira fukaraɓe moɗon jangugo qur'anu be manana ma bo on andinirtaɓe jangugo qur'anu be mana. Deftere nantinore qur'anu fago e wolde fulfulde adamankore je ɓikkoy je moɗon e fukaraɓe moɗon. Min ɗon balla mallum en andinoɓe ɓikkoy jangugo qur'anu ɓe andinira koye qur'anu be mana. Mallum jo mo yiɗi jangirde moɗum wata ɗo janginira qur'anu be mana fu windanam ha Google Mail, ha email nantinore@gmail.com. nantinore man no windirte NANTINOORE ma bo ha email nantinore@gmail.com. nantinore man no windirte NANTINOORE ma bo ha Facebook mema alama ɗaɓɓutugo winda nantinore, ma bo ha Telegram mema alama ɗaɓɓutugo winda nantinore. Audio mare wurtoto tongode nde sonotirta be am gal Telegram ɗo ha les suraji man. Ɓingel ngel jangata l'école ma bo school ngel ɗo mari téléphone Android fu hollan on non yerbirta biol ha Facebook ma bo ha Telegram ma bo ha Google Mail ɗum koyɗum. E ha YouTube mema alama ɗaɓɓutugo winda nantinore. Suraji man ɗi fu ɗi mburtoto ɗi ɗo tokkotiri ha nokkure wore. Suɓangol yiɗi heɗito kala surawol fu yoga fayidaji gonɗi ha muɗum ɗo windi ha les audio muɗum. E non laabi ɗi conotirta fago e am. To ɗum saro on ɗo heɗito bo ande Allah waylata ko woni ha yimɓe ha ɓe ngayla ko woni ha nafsuji maɓɓe. Allah jippininde alqur'anure ngam manaji mare taskite e hutinire. Njare ɓikkoy moɗon ha mallumen ɓe janginirta qur'anu nde fu be mana be deftere nantinore qur'anu fago e wolde fulfulde adamankore je ɓikkoy. Koy anda manaji qur'anu ko woni ha nafsuji ma koy wayla nafa koy nafa on nafa ummatore naftira be ko ɓe tammi taskitorago be manaji mare ko woni ha nafsuji ummatore wayla. Allah wayla ko woni ha ummatore ɗum woɗa ma bo ɗum ɓurta wodgo. To aran heɗitago moɗon inde am Muhammadu Labaran, binduɗo deftere nantinore qur'anu fago e wolde fulfulde adamankore je ɓikkoy. Kayre nde kaɓɓe ɗiɗi, haɓɓere arandere heɓgo e suratul Fatiha, al-Fatiha jiiɗo yago suratul Kahfi, al-Kahfi lowol. Haɓɓere ɗiɗabre bo ibgo e suratu Maryam, Maryamu yago suratul Nas, annasi yimɓe. Ɗereji mari wuttudu ɗum Arabia e wuttudu ndu yabo manaji muɗum bindiraɗi be karfeje ajamiya. Ɓingel ngel andi jangugo ko windata ha alluha muɗum ha jangirde e ko windata ha kaye muɗum ha l'école ma bo ko windata ha notebook muɗum ha school fu jangande. Jus'u maje bo ɗon ha kala jus'u fu pirtol kalimaji caɗɗi gonɗi ha muɗum ɗo haragare muɗum pirtiraɗi no ɓikkoy pamirta je ɓikkoy. Ɗum kayre en jangata deftere nantinore qur'anu fago e wolde fulfulde adamankore je ɓikkoy. Suratun Nazi'at. An-Nazi'at ɗoppitoɓe. Bismillahirrahmanirrahim. Be inde Allah enɗowo kinnotoɗo. Wan-Nazi'ati gharqa. E ɗoppitiroɓe yoluki. Wan-Nashitati nashta. E losoɓe losuki. Was-Sabihati sabha. E yinoɓe yinuki. Fas-Sabiqati sabqa. Nden daɗoɓe daɗuki. Fal-Mudabbirati amra. Nden dawroɓe fi. Yawma tarjufu ar-rajifa. Nyalde dimbotojum dimboto. Tatba'u har-radifa. Ɓadiɗum tokkoɗum. Qulubun yawma idin wajifa. Ɓerɗe nyalde den kultorɗe. Abasaruha khashi'a. Giɗɗe maje jankiniɗe. Yaquluna a inna lamarduduna fil hafira. Ɓe ɗon mbiya yelika no minin tabiti min lorneteɓe ha iftirde na. Aidha kunna idhaman naqira. Yelika nde tawe min latake iye camputuɗe na. Qalu tilka idhan karratun qasira. Ɓe mbi kiyaton maɗa nden kam ɗum soƴƴitaki dusɓiki. Fa innama hiya zajaratun wahida. Nden no yeccago ma kayre nde surngilande woore. Fa idha hum bissahira. Nden ɗonni hamɓe ɓe ɗo har njayri.
hal ataka hadithu Musa yeli ka ngecca Musa warani mana idh nadahu rabbuhu bilwadil muqaddasi tuwa nde jawmi ko noddi mo har wadiwol cenangol ɗuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha dillu fago e fir'auna andu kanko o ƴaggi faqul hal laka ila an tazakka nden wi'u yeli ka wodanima fago e no a senona wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha emi handite fago e jawma nden a hultora فأراه الآية الكبرى nden o yini mo aya mawka fakadhaba wa asa nden o fewni e o yeddi thumma adbara yas'a foti o totti o ɗo yawɗo fahashara fanada nden o mooɓi nden o noddi faqala ana rabbukumul a'la nden o wi min jawmi on ɓurɗo ɓangago fakadahu llahu nakala al akhirati wal ula nden Allah ho'i mo taskitinirte ɗum lahira e aran inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha andu ha bolwa ɗum tabiti waaju wonango mo hultorta a antum ashaddu khalqan amis sama banaha yeli ka onon ɓuri satugo tagdinama bo asama o mahika rafa'a samkaha fasawwaha o ɓamti bippu maka nden o fondika wa antasha laylaha wa akhraja duhaha e o ñiɓɓini jemma maka e o wurtini balte maka wal arda ba'da dhalika dahaha e leddi ɓawo bolwa ɗum o we'itindi akhraja minha ma'aha wa mar'aha o wurtini ndiyam maari ibgue maari e durdude maari wal jibala arsaha e koseje o tabitini ɗe mata'an lakum wa li an'amikum weltinanki on e ngam nemorteɗi moɗon فإذا جاءت الطامة الكبرى nden tawe bembinojum mawɗum wari yawma yatadhakkaru l-insanu ma sa'a nyalde neɗɗo siftorto ko yawɗini wa burrizatil jahimu liman yara e juɗoye wanginana mo yi'ata famma man tagha nden amma mo ƴaggi wa athara alhayata ad-dunya e suɓi ngendam duniya fa innal jahima hiya al-ma'wa nden andu juɗoye kange joñorde wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa e amma mo huli darorde jawmum e haɗi nafsu ibgue giɗaɗum fa innal jannata hiya al-ma'wa nden andu aljanna kanka joñorde yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha ɓeɗo ƴame habaru sa'ire ndey tabitirde mare fima anta min dhikraha nder ɗume an ibgue innukinde ila rabbika muntahaha hempiɗirde mare fago e jawma innama anta munziru man yakhshaha no eccago ma an a bagginowo mo hultorta nde kannahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha banani andu hamɓe nyalde ɓe gi'ata nde ɓe joɗaki no koyna kikiɗe ma bo balte muɗum